bismillah ba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on calminama, on juurama, on beltanama, on namdama so tawi ko jaam tan woni toon, minida ko jaam tan alhamdulillah. Bandiraɓe wonɓe e Safinatul Fukara, onon fof on calminama, on juurama, on beltanama e ɗiɗo ñalawmaji tedduɗi ɗi mbaɗɗen ñalawmaji Cheikh Tidiane, semaine mo mbaɗɗen ko semaine Cheikh Tidiane. Hande noon sengui Mor Talla jiguin yinno tan bandiraɓe wonɓe hen Haalpulaar en ɓe barkinoro e ɗemgal Pulaar. Saabu ɗiɗo semaine aji fof en jii ko olof tan haalte hen e anglais e français. Woni noon ñalawma hande o wona ñalawma Pulaar. Enen Haalpulareɓe wonɓe hen ɓe mbawen barkinorade hen. Allah waɗi noon sutoro, Allah addani en ɗo ceerno men, ɓi ceerno men, khalifa men, ɓi khalifa men, ɓi ceerno ceerno Moubacar Kane Kañehey, kono noon wiide ko Chérif Mouhamadoul Habib Kane. Allah addimo ɗo e leydi he, guila Allah addimo ɗo noon Allah waddi min e makko jeeyaɗo Allah moƴƴo. So wiyama ɓi ceerno Moubacar Kane Kañehey tan enen fof eɗen gandi ɗum ɗon tan yoni ɗum ɗo. Oynomi waɗmo on présenté konkone hannde o yewta hen e toɓɓe tati eko fate Cheikh Tidiane. Mbiɗa ganden koye men, ganden holko joguiɗen ko woni. Mi so tawi a jogui hunde anda ko ɗum woni hannide a jogani ɗum. Ɗon noon konko mo haalni en hen ko fate e Cheikh Tidiane e hol gonɗo mo haalani en hen toɓɓe tati naftorɗen hol gonɗo Cheikh Tidiane e hol gonɗo almudo Cheikh Tidiane e holko woni lawol Tidiane barkinoroɗen e ñalawma hannde o. ɗum o wino hannde woni ñalawma fuurankoɓe, ñalawma Haalpulaar en, onon bandiraɓe wonɓe Gabon, wonɓe Côte d'Ivoire, wonɓe Congo, wonɓe Fouta, wonɓe Belgique e kala to bandiraɗo Haalpulaar woni. Ñalawma hannde koye ñalawmaji Cheikh Tidiane jeeya. Sengui Mor Talla wino hannde yen mbaɗ ɗum e Pulaar. Allah waɗi suturu, Allah waɗi en kadi hoddiri mum. Allah addani en khalifa men, ɓi khalifa men, ceerno Moubacar Kane Kañehey, konko noon wiide ko Chérif Mouhamadoul Habib Kane to Kañeheyɗi. Hannde o wonɗo e nokku men France. O yewtan en ko fate Cheikh Tidiane. Sen gasni tottemo konngol ngol salmindira moon, o yettina ɗum ɗo makko. Calminama, on juurama, on beltanama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام. أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام. أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام. شيخ شيوخي أهل الرسوخ تود الشموخ بدر ظلامي. يا صديقي نجلي صديقي كل الغريق وقت الهيام. يا إمامي يا زمامي فكن أمامي. أنت ملاذي أنت عياذي أنت لياذي يوم ازدحامي. أنت مرادي في كل نادي بين العباد حين الكلام. وأنت حولي بكل هولي في كل حولي من انتقامي. وأنت قصدي بكل رفدي لكل وفدي من الكرام. رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بندرابي سفينة الفقراء، بندرابي heɗotoɓe bandiraɓe
heɓoɓe dendagal bandiraɓe on calminama on juurama min juurima fof min calmini fof min jafnima kadi fof alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jiiɗi ruttanade ɗo enna fodde no bandiraɓe ɓe ɗaɓɓiri ni ruttanade ɗo toɓɓe tati toɓɓe ɗe ganduɗa ko ɗen jiɗɗen haalde ɗo hol kanje toɓɓe ɗe woda ko jumpuɗen hen seeɗa hayso tawi en mbawa luggiɗinade hen no fewi toɓɓere adanire nde ko hol gonɗo ceerno men jokkorgal men ƴoñorgal men cheikhana ahmada tijani radiallahu taala anhu hol kanko sifade cheikh tijani radiallahu taala anhu siforademo nder weeɓani saabu nder o ko dokke allah ɓole ɗe jillani haydara ko dokke allah ɓole woni nder makko kono sifade boowal o hayso ina satti nder o ɓuri sattude boowal o no wonno kañumne ko bindi ɓoli boowal o ko sunna ɓolo boowal o ko rewde e felonelaɗo ɓolo boowal o ko rewde sharia ɓolo boowal o ko hollude yimɓe holno yimɓe mbaɗata ha jiita laawol allah ndewa hen ɗum woni boowal o sattani sifade no nder o sattiri sifade ni cheikh tidiane radiallahu taala anhu caggal nde o yi aduna kanko cheikh tidiane radiallahu taala anhu nden o yi aduna ko hitande 1950 o yalti aduna ko hitande 250 sa ƴeewi ɗo wonata ko duuɓi 60 ɗum woni gurdam cheikh tidiane radiallahu taala anhu o wuuri ko duuɓi 60 joni noon holno arde aduna toon fof woɗɗiri en duttoɗen seeɗa nde o naati jangde e nde o reeni qur'ana ko hitande fawde lebbi o naatiri jangde omo yaara duuɓi 5 ina pawi lebbi o dañi duuɓi 7 o reeni qur'ana kanko cheikh tidiane radiallahu taala anhu nde o dañi duuɓi 7 o reeni qur'ana o jokki e defte o jokki e wittude o jokki e nadde e fannuji he nde o dañi duuɓi 21 kanko cheikh tidiane radiallahu taala anhu taw o yii dendagal fannuji ponnoɗi jangede o waawi ɗumen goto hen fof o jarribama hen o yimɓeɓe anduɓe jarribimomo tawi omo waawi ko jangi ko nden o jangi ha o waawi o ñeeñi omo yaara e duuɓi 21 hade makko jooɗade taw o ɓorni paɗe makko o ƴeewoy jiyaɓe allah moƴƴuɓe waliyaɓe allah joom gueɗal en to allah o abbi ɗumen goto hen fof o ara o liggano ɗum goto hen fof ara o nehano ɗum goto hen fof ara o holla ɗum wonde ko almudo mum omo yaara noon sen mbi eɗen limta ɗo ina wawi juuta omo yaara noon kala ɗo ari joom gueɗe en ɓe goto hen fof yiya gueɗal makko gongal yeeso ngal wiya ina tamamo ina waɗama almudo ina waɗama mo qaddan ina waɗama ha joni khalifa o yaafno ɗum yo yettinno o yaafomo o ɓenna o yaari noon ala ɗo heddi omo ƴeewa moƴƴere omo abbo moƴƴere omo abbo moƴƴuɓe ha o yanoyi ha o yettoyi ha o guusoyi to taani ko annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗon nanno hallo omo ha joni rewa allah ɗo cheikh tidiani radiallahu taala anhu taani ko feeñanimo sallllahu alayhi wa sallam wi dendagal ko mbatta ko dendagal halwaji maɗi dendagal wirduji maɗi dendagal ko seereɓe tuttulma woppu ha laaɓa ngara min mi wona ceerno ma kala ceerno mo joguinoɗa woppu ha laaɓa kala ko wirdeteno ko joguiɗa woppu ha laaɓa kala ko halwa mo joguinoɗa woppu ha laaɓa ngara min tane sallllahu alayhi wa sallam min wona ceerno ma oɗo ko ɓuri raɓɓiɗinade tan ko ɗum ɗo wiyete cheikh tidiane radiallahu taala an boowal mum seeɗa amma nder o sa yiɗi andude nder makko ƴeewata ko laawol ngol ƴeewata ko almuɓɓe laawol ngol paama e makko seeɗa nder makko amma nder makko faamde ɗum ha paama ɗum wona hunde wende kono sa ƴeewi almuɓɓe ɓe no ɓe mbayni
wiyama ɓeeɗo ko almuɓe makko kanko ceerno on a andata ko joom gueɗal sa ƴeewi ngol ɗo laawol no ngol waɗata yimɓe ɓeeni no ngol tafirta yimɓe ɓeeni no ngol fewnirta yimɓe ɓeeni no ngol ɓuccirta yimɓe ɓeeni ɗo ngol rewnata yimɓe ɓe no yimɓe ɓe mbayata so naate e laawol heeni gadduɗo laawol o ganda oɗo ko daɗɗo Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu laawol ngol laawol Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ko laawol ngol ganduɗa maha ko e dow sharia Allah subhanahu wa taala e sunnanelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko hen fawa gueɗe gaddaɗe e nder laawol he wona gueɗe ɗe gandanoka wona gueɗe ɗe ngala e qur'ana wona gueɗe ɗe ngala e sunna no wonno addi ɗum ko annabi sallllahu alayhi wa sallam wona kanko addi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu addani laawol ngol o rokkani laawol ngol o formani laawol ngol o tafani laawol ngol o ala ko woni e laawol he e konngol makko so wona muqaddam o wi kanko ko muqaddam e laawol he ceerno laawol ngol ko annabi sallllahu alayhi wa sallam laawol ngol ko holko woni laawol ngol laawol ngol sa yiɗi raɓɓiɗinnade tan laawol ngol kanko Cheikh Tidiane laawol ngol addingol laawol ngol ko astahfirullah udditirte astahfirullah udditirteɗo o astahfirullah gasata e nder qur'an kono ko ɓuri raɓɓidde e astahfirullah goɗɗo e nder qur'an jomiraɗo wi istahfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursili lsamaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan o wi istahfiru rabbakum jomiraɗo wi ngare imsina ɗe jommon innahu kana gaffaran gande joomi mon koy ko jiɗɗo yaafnade on kono ko ma garan jaafno ɗon mo nde o yaafo on son jaafnimoma ha o yaafima on bakkatuji laaɓe moɗon tan yursili sama aleykum misral o ɗaccita asaman o o ɗaccita duule ɗe o ɗaccita ndiyam ɗam waajo e mon yurmede ara e moɗon o yumdidkum bi amwalin wa banina son laaɓi e bakkatuji o yumdidkum bi amwalin wa banina ma o ɓeydu on ma o rokku on jawɗele e ɓesnguji ɗum ko jomiraɗo de haalata o wi so tawi tan on laaɓi e bakkatuji ma o rokku on jawɗele ha jaaja ma o rokku on ɓesnguji ha jaaja wa yaj'al lakum jannatin son laaɓi e bakkatuji ma o waɗan on ha joni gese ndaro dañon ɗo guurɗon wa yaj'al lakum anharan ma o waɗan on calli dañon ɗo ndemɗon ɗum ɗo fof ko istighfar dañirte ɗum ɗo ko ɓuri raɓɓidde ko haalete e istighfar o so tawi oɗo istighfar ɓenni e laawol he rewi hen ko salatu ala nabi bawɗo fof wawde wonde kono salatul fatiha ɓuuri salatu ala nabi fof bawɗo wonde salatul fatiha ɓuuri laawol ngol jogii ko salatuji ɗiɗi ɗi heerori salatul fatihi e jawharatul kamali salatul fatihi holko addi ɗum ko seydi mahmoudul kurdi ko kañum wanno halwa duuɓi 50 o ñaagi allah yo allah rokkumo salatu ala nabi ɓurɗo forde e salatuji ɗi pop allah rokkimo salatul fatihi oɗo mahmoudul kurdi adi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu nden o rokkama salatul fatihi o are makko ne wone kayit o ko kayit annore nden salatul fatiha o ari ina winda e kayit annore ɓe mbi so tawi salatul fatiha o sa ƴeewi kayit o a tawi hen salatul fatiha sa wahlitimo kanko kayit o bange mo ala no bindi o kadi salatul fatiha o bindi ɗi julat kayit o ɗi jalta oto bange kadi ɗi jiyaɗi toon ɓe mbi kadi so tawi a ƴetti salatul fatiha o a darni kayit o darima feewi moƴƴi yuɓɓi wayini ɓe mbi so tawi a junniti salatul fatiha o jaɓata junnitade bindi ɗi ummo ga ina paata ga darto ɗo no ponno darorade ni darorono ko woni oɗo salatul fatiha heddi ko jawharatul kamali on woni mo annabi sallallahu alaihi wasallam wi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ya salliko ngara jooɗoɗa yeesam mi sifonoma hooram ɗum ɗo wiyete jawharatul kamali oɗo sharqi mo wi ya salliko ngara mi sifonoma hooram oɗo sharqi woni keddiɗo e men saɗa janga jawharatul kamali ma jogoɗa ɗaharatan ma iyatan ma jogoɗa laaɓal ndiyam yankewa tamade janga jawharatul kamali sellata
ko ɗum ɗo woni sababu so tawi neɗɗo ne janga jawharatul kamali ma salligo cheikh tijani koko yamira radiallahu taala anhu yo salligo annene almudo o aɗa yamira saɗa janga jawharatul kamali ya salligo jangude salatu ala nabi bawɗo wonde fof sikke ala ɓural mum ala ɗo haaɗi annabi sallllahu alayhi wa sallam wi man salla alayya wahidatan sallllahu alayhi biha 10 kala julɗo e am laawol gotol sallllahu alayhi wa sallam kala julɗo e am laawol gotol annabi sallallahu alayhi wa sallam wi ma allah juule makko laabi sappo sa juuli e annabi sallallahu alayhi wa sallam laawol gotol allah juula e ma laabi sappo holko woni julde allah e maccuɗo mum jiida e no juulirɗa e nelaɗo ni kanko so juuli e ma kanko joome firti ko omo yurmima yurmede allah wootere heƴani aduna heno woruno ala ko haali an gooto ala ko haali kadi so juulema so yurmimama laabi sappo annabi sallallahu alaihi wasallam ne jokka o wi man salla alayya 10 kala julɗo e am laabi sappo sallallahu alayhi biha 100 kala julɗo e am laabi sappo ma allah juule makko laabi temedere nane ko sappo wonno mbiɗen ɓurti o wi sa juuli e nelaɗam on laabi sappo mi juula e ma laabi temedere annabi sallallahu alaihi wasallam ine jokka o wi man salla alayya 100 sallallahu alayhi biha 1000 o wi kala julɗo e am laabi temedere allah juula e makko firti ko yurmomo laabi ujunere kala julɗo e am laabi temedere allah yurmomo juula e makko yurmomo laabi ujunere joni noon man salla alayya 1000 joni noon kala julɗo e am laabi ujunere kala julɗo e am laabi ujunere harrama allahu jasadahu minan naari kala julɗo e am laabi ujunere allah harmini ɓandu mum jeyngol ɗum ɗo ko toɓɓere wootere biftande seeɗa jubbande seeɗa e salatu ala nabi mo ganduɗa ha joni en mbawa gasnude jomiraɗo noon ko kañum adi yamirde en yen juule nelaɗo kanko ni adi julde e nelaɗo o noddi maleykaji yo juule nelaɗo ha o gasni nde o fuɗɗi noddude en o wiye ngar juulen e nelaɗo o wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o wi inna allaha min jomiraɗo wa malaikatahu e malaykajam ɗi minen pop yusalluna ala nabii min juula e nelaɗo am o sallllahu alayhi wa sallam o wi ya ayuha alladina amanu e hemoɗon on gomɗinɓe allah sallu alayhi ngare juule e nelaɗo wa sallimu kisnon tasliman e kisnugol ɗum ɗo ko jomiraɗo yamiri yen mbaɗan ɗum nelaɗo dutten mo teddungal fodde ko abdani en ko kala ko neɗɗo dañi e moƴƴere julɗo dañi e moƴƴere kefeero dañi e moƴƴere ganduɗo emo anda kala ko dañi e moƴƴere o dañi ɗum ko saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo woni toɓɓere ɗiɗe ɓiire e laawol tijaniya ɗum woni salatu ala nabi toɓɓere tata ɓiire nde ko kalimatu la ilaha illa llah deweteɗo e googa ala so wona allah ngol ɗo konngol woni konngol tata ɓiwol kaalategol e nder ha joni wirdu laawol tijani annabi sallallahu alaihi wasallam ina abdana en dalilaji omo abdana en hujjaji o wi afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna ba'di la ilaha illa allah o wi ko ɓuri moƴƴude ko kalmi min e annabaɓe adiɓe kam ko la ilaha illa allah ngol ɗo konngol ɓuri moƴƴude e dendagal ko kalnomi dendagal ko annabaɓe adiɓe kam kalno ngol ɗo konngol ɓuri moƴƴude o ɓeydi o wi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa allah muqinan dakhala al jannata o wi kala biɗo la ilaha illa allah omo yenana e nder ɓernde makko omo fiɓi omo gomɗini ko haali ko tan dakhala al jannata o natat aljanna allahu akbar annabi sallallahu alaihi wasallam ina jokka o wi man qala la ilaha illa allah marratan hudimat lahu 4000 khati'atin o wi kala biɗo la ilaha illa allah laawol gotol ujunnaje 4 bakkat o yaafete sade nane wiyano ko laawol gotol o naata aljanna ɗum kam hawnaki wiyeede omo yaafi ujunnaje 4 bakkat ɗum kam haaletaki ɗum woni goto e jiyaɓe allah goto e moƴƴuɓe goto e ha joni e maccuɓe allah ɓe ganduɗa ko labaɓe to allah o wi law safat li tahlilatun wahidatun ma balaytu ba'daha bi shay'in o wi so tawino tan la ilaha illa llahu goto mi laaɓama laaɓani kam mi jaɓanama hen
allah jaɓani kam la ilaha illa llahu laawol gotol ma balaytu badaha bi cheyin haydara mi woƴƴataki caggal ko mbaɗmi ko mi woƴƴata mi woƴƴataki ɗum woni ceerno men ceerno mat bocar rahmatullahi alayhi o sifi ɗeɗo gueɗe tati fof o addi ɗum e bindol gotol o wi tadhiru wattanwiru ma fana'i tartibu wirdi cheikhi rila ala'i o wi tadhiru laɓɓinde hoore mum e bakkatuji wattanwiru nurɗinirde hoore mum salatu ala nabii ma fana'i o wi tata ɗiwel ngel ko gasde e allah gasira la ilaha illallah konngol ɓurgol ngol ɓurnagol ngol konngol labangol ngol o wi ha joni ɗeɗo gueɗe tati tartibu wirdi cheikh ay wirdu cheikh tidiane radiallahu taala ko ɗum ɗo tanwiru o woni salatu ala nabi o woni la ilaha illallah oɗo cheikh mo kalmi noon zila ala'i ko joom towal cheikh tidiane ko joom towal ko towɗo mo ganduɗa hay goto wawa sifade towal makko ngal oɗo ɗum ɗo woni toɓɓere ɗiɗaɓire en kaali en jubbi e gurnam cheikh tidiane seeɗa en jubbi e laawol tijaniya seeɗa heddi ko hol wonɓe almuɓe tijaniyankoɓe ɗum kadi en mbawa haaldude fof saabu ko yalte cheikh tidiane radiallahu taala anu ko yalte tafgo makko e needi makko e kollugol makko allah ɗum se tawi en mbaaliɗo en ñalliɗo gasata kono kadi hade men yaade ɗo woɗɗi en ɗo garten les ga en ko ɓuri ɓadade en ko kalen cheikh oumar al fouti radiallahu taala anu hade makko nadde e laawol tijani o yinno ko wadde laawol makko kanko bangi nde o yiɗi wadde laawol makko bangi o are annabi sallallahu alaihi wasallam o haalani ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam wiimo laabi ɗi joginomi garanti laabi ɗi ndenannomi kisa ɗi ɗin laabi gasi e aduna he joni heddi ko ƴeewa e nder majji kanji wota hen laawol ngol nattuɗa o yehi ha dumunna o atte nelaɗo feeñanimo o wi joni noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam min de jinmi ko cuɓonoɗami laabi ɗi hol hen ngol nattanmi so aɗa ɓiɗa ko yoɓi natta majji suɓonomi hen gotol mi natta e majji o wi cuɓanimami ko laawol almudam laawol ɓiyam laawol giɗam laawol ɓurgol e nder laabi ɗo jaraten hande ɗo ko laawol cheikh ahmad tijani radiallahu taala anu mi suɓanimama ngol ɗo laawol oɗo woni cheikh oumar al fouti radiallahu taala anu oɗo woni mo ganduɗa ko sharif mouhamadoul ghali bou talib rokkimo laawol radiallahu taala anu laawol makko ko battindi hen caggal nde ceerno abdoul karim rokkimo woni ko tottitimo laawol ngol ko goto e muqaddameɓe cheikh tidiane goto e khalifaɓe cheikh tidiane ɓe ganduɗa ha joni ko jaɓaɓe to cheikh tidiane woni ha joni mouhamadoul ghali cheikh mouhamadoul ghali bou talib radiallahu taala anu gonnoɗo madinatal munawwara o ko on o tawoyno toon ko on ha joni rokkimo ko ɓuri hewde e gueɗe e laawol he ko oɗo ha joni waɗimo khalifa oɗo woni ha joni mo yondini kanko cheikh oumar al fouti radiallahu taala anu oɗo so tawi o haalama e nder men eɗen mbawi famde saabu ɓiɓɓe makko e taani ko en e jaati ko en e almuɓe makko nana nder men so haalama ronkata faamede so tawi en jiiɗi wadde yeru e ɓesguji makko alhaji saydou nourou tar radiallahu taala anu ko kanko jibini bammum alhaji saydou nourou o saydou o jibini ɗum ko nourou jibini ɗum ko cheikh oumar al fouti radiallahu taala oɗo so haalama woɗɗirta en saabu haysa nanani mbarodi a nani nguurago mum ɓeɗo koye gurdam meɗen he tawa so tawi ɓe kalama woɗɗata ko wona ɗum ko seydi el haj malik sy radiallahu taala anhu oɗo ko almudo cheikh oumar al fouti radiallahu taala saabu cheikh oumar al fouti ko kañum rokki bam kaw makko alfama yero wele radiallahu taala anhu alfama yero wele rokki seydi el haj malik sy radiallahu taala anhu oɗo seydi el haj malik oɗo koye almuɓe khalifaɓe muqaddameɓe labtuɓe e cheikh tidiane radiallahu taala anhu woni dalilu mum woni ha joni dalilu ko almudo cheikh tidiane omo gasi e cheikh tidiane omo yoole cheikh tiwawon wattan gurdam makko
almuɓe makko fo ina taarimo omo yewtana ɗumen o wi almuɓe ɓe somi anduno hande somi anduno hande somi anduno hanki e laawol tijaniya ko gandumi hande ko somi anduno hanki ko gandumi hande ko e laawol tijaniya mi ñagota ko Allah haydara e laawol he so wona ala ko namdoto ñagotomi Allah haydara so wona yo Allah waɗam tijaniya o wi so tawi tan mboɗo anduno hanki ko gandumi hande ko mi ñagota ko Allah haydara so wona yo Allah waɗam tijaniyanki o wi kala ko ñaguinomi Allah mi tawi ina e nder tijaniyankagal wonko mi ñagaki Allah nana e nder tijaniyankagal sabu mi anda ɗum haɗi mi ñagade o woni Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu oɗo so tawi kadi en kaalimo en kaali Tiwawon en kaali ɓesguji makko en kaali ko wayno Dabbagh Malik radiyallahu taala anhu oɗo ko ɓiyiko oɗo woni mo waɗɗani en no feewi e ɓiɓɓe muɗum e tanum en ha yettiɗo jaraten ɗo ɓeɗo so kalama e laawol he hakkille mo taganaɗo gonɗinde mo ganduɗa wona goɗɗinaɗo moƴƴere ina wawi jabde ɗum so oɗo ɓenni kaalen ceerno fuutankoɓe kaalen maayo ngo ganduɗa yarnugo fuutankoɓe jari ha ɗomɗiti ha ɗo jaraten ɗo eɓena jara e maayo he maayo ngo wuddiɗani maayo ngo horani eɓena jara hen jamma e ñalawma hol on seydi ko seydi Mouhammad Baba ibnu Siddiq radiyallahu taala anhu oɗo ko almudo Cheikh Tijani mo ganduɗa natgol mum e laawol he ni ina waɗi finde ina waɗi finde tinde ina waɗi finde nde ganduɗa ko hawnide holno o naatiri e laawol he kanko ceerno Hamme Baba radiyallahu taala anhu nde o jangi hawa gasni ko janganno Allah waɗimo kanko o wona neɗɗo joom sembe ko neɗɗo mo heewani sembe no feewi o wi saade heddi ko no wuurda min mi wawa remde fuuta ko ndema tan woni ɗo joni mi felliti yaade e gure mawɗe ɗe mi yaha mi ƴeewa no guurdumi mi wasa wonde ɗo mi fawo nden o yehi o woni hakkude Dakar e Tiwawon e Thiès holko woni ɗon liggey makko omo winda kaamilaji Qur'an Allah waɗimi ko joɗɗo kuɗol omo winda kaamilaji Qur'an nden kaamili wona no hande ni muuletake muuli weeɓani yiide omo ƴetta kaamilaji ɗi omo yeeya ɗo yeeyata ɗo ha almudo Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu soodi hen kaamilu ina tiimi e kaamilu he Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yi kaamilu o wi hol o yomi yi kaamilu ma o yi hota dañƴa o kaamilu o wi won jeeyowo kaamilaji ko kañum yeeyimi o wi sa yeehi sa yimo mbiya yo argayi Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu noddimo o ari o nooti ɗum ɓe jewtidi ƴeewimo tawimo bangeji ɗiɗi fof ko biɗo da do batte gandal ɗum kam gueɗal Allah inana soome makko annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nana soome makko ha heewi gasata kono noon ƴeewi tawi ko qadiriyanki ƴeewi noon tawi oɗo kala ndeɗo annore nde yaltoyi so nde yalti e makko sa tan ko qadiriyankagal ko kañum dañata change e dow tijaniyankagal Cheikh Mouhamadoul Moukhtar radiyallahu taala anhu kañum ko sehil mum Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ɓe jiidiri o wi Cheikh Mouhamadoul Moukhtar min de won mo jiimi ɗo ko ganno ko baawɗo ko joom gueɗal mi yiimo ko ni jiirumomi joni noon wonko jiimi e makko jinmi haalandema o wi holko jiiɗa e makko o wi kanko no wayni fof jiimi ko qadiriyanke o wi joni noon o wi joni jinmi ko mbaɗen duwaw mbete Allah ina watta mo tijaniyanke Allahu akbar ɓe jaɓodiri goto fof naati halwa goto fof huccite joomum goto fof jokkori nelaɗo sallah ah sallam yo Allah wattu Seydi Mouhammad Baba radiyallahu taala anhu tijaniyanke goto e maɓɓe fof nelaɗo sallah ah sallam feeñani ɗum wi o wonti tijaniyanke ma o wontu tijaniyanke kamɓe fof kadi ɓe naatti laawol gongol kamɓe fof ɓe gone ñaagade moni fof yo Allah rokku ɗum wona ceerno makko rokkama laawol ngol nden ɓe ñaaguima ɗum ko goto tan rokkete saade ko ɓe ɗiɗo annabi sallallahu alaihi wasallam itti gueɗal ngal
totti ɗum tanum Cheikh Mouhamadoul Mouhtar o totti Cheikh Mouhamadoul Mouhtar o wi ko an rokkatama laawol ngol kono wona no yimɓe mbowiri rokkirede laawol ni dokkirtama holno dokkirtama ko ummoɗa ɗo e haayi mbaɗɗoɗa ɗo puccuma jaha ha cilon tawama ɗon gara ha e galle makko dokkamo hen laawol mbaɗamo muqaddam mbaɗamo khalifa goppamo ɗon paata haayi ko an yahata dokkoyamo wona kanko arata Cheikh Mouhamadoul Mouhtar waɗiri noon annabi sallallahu alayhi wa sallam feeñana Seydi El Hadji Malick o wi mi rokki tanam o geɗal ngal kañum rokkatama laawol ngol kono annene armi waɗay ma tampon armi rokkuma geɗal annene ngal momtata ko ha yawmal qiyamati o wi oɗo tanam mo dokkumi yo rokku Seydi Mouhamad Baba laawol kanko dokkirmomi ko kanko ɓuuri yiddemi kanko ɓurmi yidde sabu ko tanam kanko ɓurmi yidde ko sabu ko tanam annene mi rokkuma tampon leydi ndi e gurdam ma ɗo gonɗa ɗo leydi ndi no worno kala yiɓɓe mi min nelaɗo sallah sallam an heedi dow yimɓam fof ko an woni mawɗo an woni muqaddam maɓɓe an heediɓe dow nden Seydi Mouhamad Baba rokkama laawol ngol Cheikh Mouhamadoul Mouhtar radiallahu taala anu ari rokkimo laawol ngol ari nde yetti ina rokkamo laawol ina waɗɗe puccu o faye mum ɓe calmodiri ina wone dow puccu on wimo won haaju mo gaddumi kono haade am tellade e puccu he mi haalanma haaju o sa jaɓi mi tello sa jaɓani haaju o mi hoota o wi haaju mo gadduɗa o ko jaɓaɗo o jaɓama hadema haalde ay garɗo e ma wima mami wontu tijaniyenke o on adi ko arde ga haalnimi jammi ko min adi haalnede nden o tellima o rokkimo laawol ɓe gare hood o are yaade ceerno Hamme Baba radiallahu taala an duusimo ha damar galle o wi haɗɗo o wi ala ɗaccimi yaha ha yeeso ɓe jeehi ha ɓe jalti wuuro o wi haɗɗo o wi ɗaccimi yaha ha yeeso wuuro nan yeeso cilon ina wiye kaaƴe pawe o ari ha e kaaƴe pawe o wi Sharif joni de rokkam ɗo duwaw mi hankadi mi hoota tagimi rewde ma ha ga ko mbete mboɗo warñana ko gaddanɗa ko gadduɗa ko somi warñani yawata yaade jinmi noon ko warñandi ɗum tawa ina heddo oɗo woni Seydi Mouhamad Baba ibnu Siddiq radiallahu taala anhu oɗo woni ceerno fuutankoɗo oɗo woni mo ganduɗa so tawi en mbi eɗen limta ɗo en fodde ko jangguini e fuuta walla ko jangguini e zaman mo gonɗen ɗo zaman makko haɗo jaraten ɗo e mbawa gasnude saabu ko ɓuuri mawnude e seeremɓe wonɓe fuuta ɓe kamɓe fof ɓe jalti koye makko ko ɓuuri laɓɓinde ceerno Mat Bocar radiallahu taala anhu yalti koye makko ceerno Cheikh Dunga radiallahu taala anhu yalti koye makko ceerno Amadou Oumar Hoore Ñiwa Soh radiallahu taala anhu yalti koye makko ceerno Saïdou Chouara yalti koye makko sen mbi eɗen lima gasata ko almuɓe makko kuɓɓi duɗe e nder fuuta ɗo jaraten ɗo ko gandal makko jangete e nder fuuta Allahu akbar ɗum noon koye ɓeeɗo tato tan daɓɓi ɗinto ɗen mbiyen ɓeeɗo tato ko almuɓe Cheikh Tidiane radiallahu taala anu ɓeeɗo so tawi ka gumɗo so tawi ka pertuɗo guite so tawi ka mawɗo so tawi ka cukalel so tawi ka janguɗo so tawi a janngani kala ɗo mbawɗa wonde ɓeeɗo aɗa andi gueɗal men e fuuta ɗum noon ɓeeɗo gueɗe mumen fof e fuuta nokki ɗum koye Cheikh Tidiane radiallahu taala anu ɗum noon eɗen ñaago Allah baɗanɗo en ni o dokkuɗo en Cheikh Tidiane o radiallahu taala anu woni ceerno men dokkuɗo en laawol ngol jeeɗen hen o dokkuɗo en ɓeeɗo haalaɓe ɗo seeremɓe men jinnaɓe men taaniraɓe men baabiraɓe men goni almuɓe Cheikh Tidiane gase makko ha ngari ha ari ha yetti en taw keɓirɗen ko kañumen eɗen ñaago Allah enen yo Allah waɗen Tidiane en amin ya rabbil alamin yo Allah waɗen Tidiane en amin ya rabbi yo Allah waɗen Tidiane en amin ya rabbi kala ko neɗɗo jaggi hayso ko fenade koto ya woppude ha jenaneɗa ko fenade gonga e gonga nde puɗɗa woppude hay fenade sa jaggi hoto ya woppude jaggu ha tiiɗa ha jenaneɗa gonga e gonga nder e bowal ko jagguɗa ko fenade goppa ay sa woppi a wonta jaggude mi haalani noon gonga
sa jaggi gonga a jaggi ko foti no laawol tijani a fodanama hen ko potanoɗa hen ko a yii dañɗe hen ne dañi ko dañi hen ko bolle puyɗe walla jahowo kaalowo ko yenana walla kaalowo ina haalda ɗernde haaldani bindi on fotani hontudema goppa laawol tijani Allahu akbar. laawol ngol noon mbasa jaggude gona julɗo mbasa anje waliyaɓe mbasa anje moƴƴuɓe mbasa jaggude ɓuuri moƴƴude e jagga goppa cheikh tidiane radiallahu taala an o wi kala jagguɗo laawol ngol woppi ko naata o jeewu Allahu akbar. kadi ala waliyu ala ceerno ala joom dokke bawɗo wadde garanti a wasanade jeewu kala goppuɗo laawol ngol o woppi laawol ngol o jaggitani ha o maayi o malkisama fay ko jeeyngol eɗen ñaago allah ro allah hollu en ko eɗen goppira laawol ngol hoto allah hollu en ko ganduɗa eɗen usto e laawol he yo allah hollu en ko holluno cheikh oumar al fouti en radiallahu taala anu ha muute e maggol yo allah hollu en ko holluno seydi el haj malik sy radiallahu taala anu ha muute e maggol yo allah hollu en ko holluno ceerno hamme baba radiallahu taala anu e almuɓe mum ha muute e maggol eɗen jaafno bandiraɓe ɓe so haala ka yaawi walla so haala ka ñagoriɗi walla so haala ka woodi no wayi ko kalduɗo yidde tan so tawi wonko ñawi hen onon seeremɓe onon anduɓe onon mawɓe onon heccuɓe mboɗo yaafno on mboɗo yarlo on minnene mboɗo ñaago allah yo allah yaafo ɗeɗen foof yaafo julɓe haala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw nga laaj ko ne ko jamono yi yëpp moo ngi woon ci biir France yëpp di tasaare kàddu yàlla di jotli di firi alquran ne ko voyage am boobu nan la ko gisee ak yan jàngat la am ci surtout tarixa bi nan lañ koy dundee ci France yëpp ndax dem na fépp namdoro loolu bi ceerno ñàkk gi bismillah o wi allah hoddiri allah addime France oɗo dumunde fof ɗo ganduɗa a waɗi jawla seeɗa a yirlima e France no feewi yindire bandiraɓe hewɓe holno jiruɗa diine o ɗo e France e holno jiruɗa laawol tijani ɗo e France holno wurda holko jiiɗa hen e gonal yimɓe ɗo e France e laawol tijani holno jiruɗa ɗum tijani o e France. alhamdulillahi rabbil alamin allah addi en ɗo e France mois août 2017 allah waɗi woodi ɗo jettiɗen e dente he woodi ɗo jettiɗen e seeremɓe he en tawri leydi ndi alhamdulillahi rabbil alamin en tawi ɗo diine mo ganduɗa ko seeremɓe adinoɓe ɓe gaddi ɗo diine o en tawi ɗo laawol tijaniya radiallahu cheikh tijani radiallahu taala an adinoɓe ɓe ko kañumen gaddi ɗo laawol ngol en tawi no wano adanni natti waade noon jooni en tawi leydi ndi so tawi wiyama leydi ndi ko leydi masihiyankoɓe en tawi docotte l'islam e docotte laawol tijaniya kuɓɓi ha lewti ha watti ziyaruji mbatti wadde oɗo aset hande woni yontere ko ziyara seydi mouhammad baba ibnu siddiq waɗano nokku biyeteɗo elbeuf hande yontini ziyara ceerno mat bocar radiallahu taala anu ina waɗe e nder leydi he daka mo ceerno mouhamadoul mansour radiallahu taala anu ina waɗe ɗo e leydi he e ñalawmaji cheikh tidiani e jonte cheikh tidiani hono ndeɗo yontere hande nde gonɗen ndeɗo yontere nde gonɗen nde ganduɗa ko safinatul fuqara'i waɗata ɗum yontere nde ganduɗa ko yontere cheikh tidiani watti waɗede ɗo e leydi he wadifa watti waɗede ɗo mo ganduɗa ko wadifa batteɗo laawol gotol par hitande tawa dendagal bandiraɗo mo ala gantu ina nodda hen wadifa o wona wudere wootere ɗum ina e nder leydi he mawɓe meɗen ɓe ñalawmaji conférence uji batteɗi ɗo ko faate diine ko faate l'islam ko faate laawol he sarima yaaji ɗum noon eɗen ñaago allah tan yo allah nawru ɗum yeeso ko haala ɗo ko fof kadi ko ɓuri hawnade hen ko ɓuri mawnude hen ko mawlidaji batteɗi ɗo ɗi ɗum ɓuri hewde e ko watte e leydi he ni mawlidaji
gure baɗoje ɗo mawlid gurtinoji jamma nelaɗo jibinede nelaɗo sallah sallam ɗuɗɗen gure limtetake so mawlid darima tan so mawlide darima tan yimɓe mawli yimɓe ne jooɗo lebbi ɗiɗi kala aset won waɗoɓe mawlid aset fof won waɗoɓe mawlid ko ina yaha e jonte jeetati aset fof yimɓe ne mbaɗa mawlid ha joni mawlidaji ɗi cuwa gasde taw ɗum noon eɗen ñaago Allah Allah baɗirɗo ni o en jawananimo yo Allah ɓeydane ina jeeya noon e walluɓe ha darori ni e nder leydi he ina jeeya e duncuɓe ha heeɓi ɗo ina jeeya hen mawɓe men jinnaɓe men ceerno Mouhamadoul Mansour Baro radiyallahu taala anhu koye adiɓe e leydi he koye haɓaɓe e leydi he yo diine daro koye haɓaɓe e leydi he yo tijaniya daro ko huɓɓuɓe ɗo en docotte diine ko huɓɓuɓe ɗo docotte l'islam ko yimɓe ɓe mawɓe ɓe ganduɗa Allah rokkiɓe wune e nder leydi he rokkiɓe gandal rokkiɓe pinal rokkiɓe muñal rokkiɓe mudarayagal rokkiɓe holno neɗɗo rewrete ha naata e moƴƴere tawa tinani kañum Allah rokkiɓe ɗen dokke ɓe nanni ɗo enna ko heewi e l'islam ɓe nanni ɗo ko heewi e tijaniye ma wini doole dente ɗe ko kanko woni sababu kanko ceerno Mouhamadoul Mansour radiyallahu taala won seeremɓe arɓe ɗo goto fof fodde ko Allah rokki ɗum ɗo rewniɗo en rewiɗo Allah rewniɗo Allah kono kanko woni wuno leydi ndi to batte wune ko kanko rokka wune e leydi he o naati leydi ndi wona tubakoɓe de o tawi no boni o tawi ko haalpular en ummiɓe toon ina naati ɗo e leydi he ina garnoɗo ɗannade seyɗani homti ɗumen naati e bonandeji ha hen saha ɓurti tubakoɓe bonde ko ɓen o adi nattinde tawa ha naatti caggal ɗum o belli yimɓe leydi ndi o woodi hen ɓe o nattini hankkadi noon ɗum jokkodiri seereɓe ne gara na ɓeydo wadde doole seereɓe ne gara ina ɓeydo yaajde seereɓe ngara ina ɓeydo sembinde ina ɓeydo yaade dow eɗen ñaago Allah kanko ceerno Mouhamadoul Mansour radiyallahu taala anhu e dendagal mawɓe men adinoɓe ɗoɓe ferɓe lawol ngol yo Allah yurmoɓe yaafoɓe moƴƴe e mabɓe toon waɗa koddinoɓe ko annabi sallllahu alayhi wa sallam ala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wadde assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe safinatul fuqara ndallah onon fof on keɗima ceernajo o haali fof ko haali go hande kadi yimɓe beltima no fewi ene weltatano kono kadi yimɓe kadi ɓeydima weltade nde wonno fof koye ñalawmaji Cheikh Tidiane koye nder semaine Cheikh Tidiane yimɓe goni o haalni en holkono Cheikh Tidiane o haalni en holko woni lawol Tijani o haalni en kadi holko woni wonde almu Cheikh Tidiane sen ƴeewi tan ɓe o limtuɗoɓe tan yoni en kala komtaɗo ko kañum wela homtede kono comme so jomum daari ɓeɗo tan andi han kadi kam ɗum joni konko o laɓɓinini en ɗum nde wonno ko ɓi ceerno men ɓi khalife men konkone o jarama no fewi e beltanimomo e ƴettude temps makko hokkude en e temps makko taw no wayi cherde ni so ƴette temps makko hokki en enen wa safinatul fuqara en yen barkinoro ɗum ɗo ko eɗen jettir ɗum Allah nde wonno hande Sengmor Tall jeeguimi noon wonde mbaɗen hannde wona ñalawma pular nde wonno wi pular ko heen jeeya no français o jeyra heen ni olof o jeyra heen ni anglais o jeyra heen ni won wonɓe heen ɓe nanta ɗen ɗemde fof kono ko pular nanata giɗɗi mumen tan e safinatul fuqara tagi wonde naati heen kono wona kam ene nana ɗum tagi o suuɓi oɗo ñalawma e nder ñalawmaji Cheikh Tidiane Allah hoddiri kadi ceernajo o tawama waɗan en haalni en holgonɗo Cheikh Tidiane haalni en holko woni lawol Tijani haalni en hol moƴƴuɓe lawol Tijani ɗum noon e konkone eɗen jettiramo ɗum Allah ɓe mbi ɓinguel ñiiwo so jibinama duwante ko yo juut balɗe kono duwanta yo mawnu ɓi ceerno Mamadou Bakar Kane kay heydi rahmatullahi alayhi so tawi jooɗima en haalanima holi Cheikh Tidiane ɗum hawra yimɓe ɓi ceerno Mamadou Bakar Kane kay heydi so jooɗima en haalani holi Cheikh Tidiane ɗum enen fuurankoɓe kam enen anduɓe ceerno Mamadou Bakar eɗen gandi ɗum hawnaki nde wonno yaɓɓi koye felo bamakko to gandal to neɗɗagal to banggueji makko fof yettara Allah minen ko ɗo min gandumi e France kono min gandi makko tan ko moƴƴere
te min jaggondiri e makko kadi ha ila yawmi din nde wonno koye felo bamako tan o yaɓi ko bamako yahatno o yahat ko bamako haalno o haalat kala to foti yettade kadi o yettima ko foti haalde fof kadi o haali ɗum noon konko min jarnimomo konko no fewi e temps makko mo ƴettuɗen seeɗa temps o hokkino temps makko mo ganduɗa en jejjita ɗum ha ila yawmi din saabu to gonɗen ɗo ɓe nana Espagne ɓe nana Italie ɓe nana Sénégal ɓe nana Mauritanie nokkuji ɗi foof en ɗo en keɗo en hokki en e temps ma ɗum noon an ceerno hamin jarnoma hen no fewi e ko ƴettuɗa e temps ma dokkuɗa min dokkirɗa min ɗum saabu Allah kadi e guilli saabu Allah wona jawdi wona hay batte ko neɗɗagal ma tan joƴƴinma to joɗɗa ɗo sindo a ƴeewi no goɗɗum tan hande a naata ɗo ɗo galle kono nde wonno ko neɗɗagal tagma natde ɗo ha Allah waɗi hoddiro kadi hawri kadi e semin Cheikh Tidiane min mbi ɗum noon wadde min mbarkinorto hen tan ɓi ceerno mon Bocar kam so jooɗimi haala yimɓe Cheikh Tidiane hunde laaɓa no fewi a andini hen yimɓe ko gandani kadi a ɓeydima kadi joƴƴinde ɓerɗe yimɓe andide yimɓe holko woni tijani ɗum noon kadi min jettirima ɗum no fewi e bandiraɓe wonɓe Safina fof kadi jarama no fewi e saison woni ko to wiire Thiès bandiraɓe joguiɓe affaire ɗum ɗo Safina o fof kadi jettama jarnama onon fof beltanama ko weddade hen konngol seeɗa tan pour jarnade ceernajo o assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh إني لشادي هنا أنادي من هو صادي بيت الهمام أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإيمان أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإيمان أرجو الأمانة إلا أمانة إلا أمانة من ذا الإيمان رب العباد يا ذا الأيادي بخير هادي فاقبل نزاع أرجو الأمانة إلا أمانة إلا أمانة من ذا الإيمان أبا البتول خير رسولي مع المسولي حسن الختام أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإيمان أزكى السلام على الختام مع الكرام أولي التمام أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإيمان أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإيمان رضي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kon pour fàttali leen rek ne xasida bi ñu doon way baayam di Cerno Mouhamed Bocar Kane bu Kaheedi bi ñu xamee Cerno Xamme Baba Talla ca Ciloñ moo bind xasida bii yaakaar naa ñu bëri yàgg nañoo dégg way bi man de way bi ba ma ko yàggee dégg yàgg na waaye musuma cee am musuma ko am ba mu mat waaye musuma xam sax ki ko bind xam naa ne wayu tukulóor bu neex la rek ma daan bég ndax cheikh mi ngi ciy tudd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye alhamdulilah bàyyam moo ko bind moom la ñuy way ni te dinañ fexe yéen ñëpp ngeen jot ko ñu bokk tamit di ko yëkkateendoo di ko barkeeloo ci Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu anhu kon di sant yàlla bu baax li ñu doon liggéey daanaka lépp mat na ndax pulaar bi moo ci desoon comme ni ko Thierno Omar waxee ci pulaar ñoom ñii ñoo fi naroon nekk di góorgóorlu waaye tey ji alhamdulilah bëy lañ bëggoon yàlla jox ñu gaynde gu mag
alhamdulillahi rabbil alamin sant nañ bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla dolli fanu Cerno yàlla dolli wéram yàlla dolli sutura bi dolli ijaaba bi dolli kashfu bi dolli qabul bi lépp lu ñu nit ñi yaakaar ci moom yàlla na ko yàlla gën a dolli fii ci àdduna ak ci àllaaxira njort yu rafet yi ñu am ci moom yàlla bu ci yàlla tas dara bis bu nekk rek yàlla nañu yàlla gën a wan li tax ñu bëgg ko li tax ñu sopp ko bi jaay Seydina Muhammadin ñaanal kilifa yi nekk ca Kaye di yëpp ñaanal kilifa yi nekk ca Cilon ca Matam ca Fuuta yëpp ak Cerno Mouhamadul Bachiru Cerno Madani kilifa diine yëpp sunu sëriñ su baax su tedd soos yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla doon leen wér ak sutura teraanga kon loolu rek lan doon leeral xasida bi doon yëkkati baayam Cerno Mouhamad Bokar Kan moom mii Chérif Mouhamadul Habib baayam moo ko bind loolu rek laa doon leeral waaye tey dama noonu du ma yëkkati benn kàddu tey damaa bëggoon lépp nekk pulaar waaye wóor na ma ni am na ñu bëri ñoo ngi déglu di kontaan di bëgg ci way xasida bi te xamuñu fu mu jógee xamuñu ku ko way waaye baayam moo ko way kon incha allah dinañ fexe yéen ñëpp ngeen jot ko dinañ ko publier waaye tamit dinañ fexe di ko yëkkati nit ñi di ci mën a barkeelu yaakaar naa ñëpp xam ngeen ne wayu neex na du dëgg kon foofu la ñuy yemale kàddu gi ba yàlla dimbali ñu incha allah bu subaa ñu mën a motali liggéey bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin incha allah suñu àggalee léegi bu julli tàkkusaan ba pare di ngeen ànd ak ñun tamit dinañ def wasifa en direct bu ànd ak Cerno suñu paree moo ñu ñaanal wasifa yu incha allah ñun ñëpp ñu bokk barkeelu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah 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 jërë ngeen jëf